tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukkade Afrique takkusana yoni to ciloña ɓokki jawe ndulumaji lugi sayba babaɓe kay hayɗi gaabo ñamanari kon waktu yoni ha to duwanza kame tenigo ene jeeya e gardiɗi kabruji men to leydi Sénégal caggal jillu hoorejo leydi ndi toon to Abuja waɗi jillu mum oɗon ñalawma hande nokku biyeteɗo Kera Moumara Sara toon to leydi Mauritanie lamorgo leydi ndi wonti capital fulɓe oɗon ñalawma hande mo gonɗen e caggal kayde ɓiɓɓe fulɓe giwi e kala jokli windere gam mawninde ñalawma naggue toon to leydi Mali yidde Ibrahima Boubacara Keita kay oɗo saaha mo gonɗen ko biyeteɗo ATT woni Amadou Toumani Touré e daroɗe hitande koyngal mum laato toon to Bamako toon to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddanene Abouba rewindiɓe Pele Yahya Jammeh e jeehi to wuuro oɗo hen biyeteɗo Yahya Jammeh gam yurnade kolce gonɗe toon to Guinée Conakry biyeteɗo Alpha Condé waɗi jillu mum to galle koniyankoɓe e biyeteɗo Alpha Yaya Diallo to nono yiiɗi ko mahde toon galle taw kadi koko fewnete teniji leydi ndi toon to Gabon caggal jango bannogu toon ñalawma hanki o waɗi yimɓe hewɓe jaggaɓe toon to village artisanal Sénégal naɓe jeeɗiɗo ene tawe e mabɓe kabruji men laftema en jaɓɓo musidɗo meɗen Yahya Dama Haw musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni joni jañoɗen kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e jeetati bawte hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal ene jeeya e gardidi kabruji men no mbiruno ɗen e gardidi kabruji men hoorejo leydi Sénégal e bannoɗo jillu mum toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria gam tawtoroyede e lawol capanɗe joyyi e ɗiɗi ɓi wala lawol ko fate banggue catal biyete wala CEDEAO e caggal artudemo e nder leydi Sénégal oɗo ñalawma hande o yeehi nokku biyeteɗo Kera Moumara Sara e noon ne tawi nder falde Thiès nayimo toon noon ko yidde hurmitade toon taw kadi ko balirɗi diƴƴe e taw kadi ko ɓulli pewna toon biyeteɗi forage beele kay guure ɗe ene mbawa dañde ndiyam timmuɗama laamu ngu noon dañi yaltinde ken wona temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi milliard koppareje franc CFA e gam kay yidde wadde paaɓi jonɗi no fewi taw kadi ko moftirɗi diƴƴe caggal teskede e kala saha diƴƴe ne ngakka e nder nokkuji he ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Cheikh Tidiane Gadio e gonnoɗo jagorgal kalfinalgal hakkude leyɗele saaha laamu Abdoullahi Wade taweteɗo ɗo saaha mo gonɗen e toon to États-Unis d'Amérique oɗo ñalawma hande noon mawo daro yeeso ñawomo toon to États-Unis d'Amérique caggal noon tumedemo e wonande kay juuɗe makko ene moddi e mbuñari toon to États-Unis d'Amérique ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale foire baɗowo toon to Dakar e caggal noon foire udditama ñande aset ɓennuɗo hen kono welndir nde ko ñalawma hande o waɗa e gardugol Cheikh Ndiaya laamu ngu noon itti koniyankoɓe yonɓe no fewi kene foto wonde temedde joyyi koniyanke ne laama toon e caggal noon foire o waɗata ko ñande sappo e jeegom ɓennuɗo hen ha yetto capanɗe tati e gonduɗo hen lewru ndu gonɗen ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Diourbel kaalen ɗiɗo hen tanaji baɗɗi toon e toon noon ko debbo e joom galle muɗum yanoɓe kay gam potital ko fate mawninde grande dame nde ɓe giwitonde noon aɓe gonno e moto kamɓe ɗiɗo ko ɗon tigui werla feriɓe kamɓe ɗiɗo kala ko ɗon pittali mabɓe keddi ko wona ɗum ko noon toon to Diourbel e legal biyetengal Kera Cheikh Ibra Fall e tonne kadi ko galle goto sumi toon ha ganduɗa yogay galleji ƴetti toon jeygue ha ganduɗa yogay galleji ha ganduɗa yogay galleji ƴetti toon jeygue ha ganduɗa yogay galleji ƴetti toon jeygue suka gorko tokoso goto ko kañum tigui woni ko kañum tigui woni ko wasi hen fittando muɗum ko kañum tigui woni ko wasi hen fittando muɗum ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha toon to weeli ngara toon to weeli ngara noon e wuuro wiyetego Cuklin walla mbiyen wuuro wiyetego Cuklin tonne kadi ko tana musɗo waɗi toon ken wona kiloji jeeɗiɗi hakkude muɗum e weeli ngara ko gorko goto biteɗo Basirou Mballo e
taw kadi joom suudu makko wiyeteno ko Astu Kande kanko Astu Kande no mo yaari duuɓi capanɗe tati e nayya kanko noon joom galle makko tuumi moti koko fate banggue kiram ko ɗon tigui hocci jaasi muɗuma walla mbiyen laaɓi mum fiimo kene fota wonde jaasiji jeetati e ɓandu makko ha watindi tajje jungo makko oɗo saaha mo gonɗe noon kanko on biyeteɗo Basiru Mbaalo kanko noon kanko noon wonno tigui ko asaga secret oɗo saaha mo gonɗe noon ko ɗiɗo hen tanaji musɗi goni toon toon to falde weeli ngara semgi wi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mauritanie oɗo ñalawma hande noon ɓiɓɓe fulɓe giwi e kala jokli windere ha tente leyɗele Afrique kamɓe kala noon ɓe kawriti toon to lamorgo leydi Mauritanie oɗo ñalawma hande noon ko ñalawma teddiniraɗo naggue ñalawma teddiniraɗo naggue saabu so wiyama naggue tan ɓiɗɗo pullo nototo tawta tawno kala ɗo naggue huuni tan ene gasa tawa ɓiɗɗo pullo woɗɗani ɗon ko ɗum saabi oɗo ñalawma hande mo gonɗen e cuɗari fulɓe kala peeñi e nder booli noksot ɓeɓe moori ɓeɓe ñantule taw kadi ɗo birtiɗa kala ko ɗemgal fulfulde nanatane haale yoga hen giwi toon to leydi Cameroun Nigéria Niger Tchad e ha toon to leydi Burkina Faso kononne kadi Mali Guinée Conakry Guinée Bissau Sénégal e hay nokkuji kala ha toon to Gambie oɗo saaha mo gonɗe noon toon to galle o walla tan mbiyen toon to palais de congrès e heewi ha ganduɗa yimɓe hewɓe nana bowal koko donki nadde tigui wonnannoɓe ha toon jalti gam yidde heblidiyade walla gam yidde ƴewde goɗɗuma kono noon sikki ala ndeɓe jaltide ndeɓe gaari ɓe donku kay nattude caggal oɗo saaha mo gonɗen ko dadiɓe ɓolɓe goni toon tene hollirama nokku heewi ha ganduɗa bowal ngal kadi ene heewi yimɓe ha wi dak ha ganduɗa palasuji godani ko wona ɗum ko noon gardiɗo fedde nde biteɗo Diallo Samba Daouda waɗi erago muɗum ɓiɓɓe fulɓe murtaninaɓe nde mbawata kay kamɓe kala yaltude ɓe jabɓoɓe ɗe hen hoɓɓe wonɓe hôtel aji kamɓe cuuɗi e galleji kala nde ɓe mbawata ñamminede ɓe toppite ande tigui so tawi bulago garɗi rewi lawol ko ɓiɓɓe fulɓe murtannaɓe kay dokkete tigui on fartange ko wona ɗum ko noon hoorejo leydi Mauritanie ko kañum tigui teddinira ɗiɗo hen ñalɗi e caggal nde ñalɗiɗi mbanno toon to leydi Sénégal oɗo hen ñalawma hande noon yonta ko toon to leydi Mauritanie ñande sappo e jeetati e sappo e jeenayyi e ha ñande nogas kala ma musidɗo men Haali Aboubacar to hen ñalawma janggo o ɓuura luggiɗinade hen so gueno haji ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali hoorejo leydi Mauritanie biyeteɗo Mohamed wuldu Abdel Aziz tuma kay nde wanno jillu mum toon to Abuja lamorgo leydi Nigéria nde iwi toon kikiɗe hanki walla ñalawma hanki o yeehi tigui ko toon to leydi Niger o joddima toon noon e nando makko biyeteɗo Mohamed Youssoufou kamɓe noon ɓe cifodiri cifanɗe nayyi wonde leydi Mauritanie kamɓe leydi Niger ma jokkodir ko fate banggue dadiɓe beele kay ɓe mbawa jokkodirde beele nden kay kisal ne ɓuura wonde e maɓe kalfodiri weyoji ko fate banggue laaɗe diwoje ko wona ɗum ko kadi ndelam kuɓam e ko wiyete min kala maɓe kalfodir ɗum kamɓe noon wonani beele maɓe tigui rigui wonande kay jokkude cehilagal maɓɓe hakkude ɗeɗo hen leyɗele ɗiɗi ha joni toon to leydi Mauritanie keddoroɗen ma en kaale ndeɗo hen jayde witede Atlas Info kamɓe noon ɓe koliri gardiɗo kaso rewɓe toon to Noksot kañum tigui maayi toon e sara galle kaso o ko ɗon tigui nde wari haw fandi demal ngal ko ɗon tigui wayyani o hawri e ladial hollirama noon yoɓi fittan makko ko wiyete Krissa Karƴata ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde witede El Houraya kamɓe ɗon ɓe koliri oɗo subaka hande ko tigguyel tokosel jibinagel ɗon e ɗon ko kañum tigui tawa ene wedda e jinde e legal bitegal El Merous ene tawe e nder falde teyerata ko toon tigui guel waɗa koye sac guel joƴƴina e jinde guel hoccama noon angel wuuri angel selli oɗo saaha angel tawe e juuɗe ɓen renoɓe ngela ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale dental lundoji e wannoɓe seppoji men ñalawma hecci hanki o hanki noon ɓe jaltini kayitol e wonande kay yimɓe mabɓe yewnoɓe arara kiɗɗo jaggaɗe ko ɓuuri yawde yaccade aɓe cohli kay nde ɓen ɗaccitte ko ɓuuri yawde e yaccade sen giwi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali ma en kaal e Ibrahima Boubacar Keita kanko noon wo sakti konngudi makko taw yaltin ɗum ko jayde leydi Mali wiyetende Mali Actu kanko noon o holliri oɗo saaha kay yidde makko e koko landa ATT yiɗi ko ɗum tigui woni kanko e hoore makko yiɗi o salata ko ɗum yidde makko kay ko ndeɗo hen hitande dartonde daroɗe hitande oɗo hen biteɗo Amadou Toumani Touré daweteɗo to Dakar guila hitande ujunnaje ɗe sappo e tati nde koyngal mum daroto toon to lamorgo leydi Mali koye leydi mum jeeya ene wawi artude e leydi mum wona ɗon dilla hono no yimɓeɓe kala dillirta e nder leydi Mali ha joni
ton to leydi Mali kedoren ma en kali legal bitengal badala bugu ton non nyalawma hanki yo kikida hanki o sosobe hewbe kame jaajabe mbade ladde tigi caggal kayde legal ngal hollira sare nyamirde wotere wiitende restaurant Madeline walmien restaurant Madina ton non restaurant Madina taw ko nyamirde wiite non don non ko werla goto tigi darino don werla onon yimbe hewbe ne tumno ya tawona pettoje ngoni nder to ko don tigi yimbe hewbe mbade ladde de dadi be ngari non kurli hen celti mumen ngam yidde kay wadde costa ƴewte kay so tawi ko dum tigi woni don walla ala wona dum woni don be batindi kay ko tawde werla ko bolo ha joni ton to leydi Mali kedoden men kale gref taw kadi ko syndicat koro taw kadi ko syndicat en halfinabe ko fate bange yangara taw kadi ko werlaji buttino fewi taw kadi ko gadduyoji ndelam kubam hollirama non ko do nyalawma hande tigi be ponno nadde hofgo juude kambe no sobe nati hofgo juude do nyalawma hande do e balde garoje ya taw ndelam kubam jograni ngakkude e ndara leydi Mali ha tenti lamorgo ngo to wiete Bamako tonto bawal ladi diwaje ngal Modibo Keita paden odo henna debbo wiete ko Mariama Cissé buri andirede ko madam Cissé jibina kay hitande ujunere temedde jeenayi e capande jeegome didi kanko no iwno ko tonto Paris woni lamorgo leydi France o mo ƴettuno Air France taw ko lana ndiwowa wiete noona nden lana ka weyi ha mute duule e yontere ɓennunde ko ɗon tigi o rutte joomi ko kono nde tawno ko kanko tan jooɗi e 16 mo kala mo joddi hay goto tinan ɗum kono kadi ɓen witeɓe hôtesse leren taw kadi ko gollotoɓe lana ka nde ɓe jiimo ɓe cikkanno ko ɗaniɗo taw kadi ko ɗoygol tekkongol nde lana ka fayi juurade nde noon ko nden tigi ɓe gandi ko cankiɗo nden lana ka yettima ɓanduma ko nawa to commune 5 oɗo saaha noon ɓanduma ko tottiɗama koreji makko e taw kadi ko tonto leydi Mali ha joni tonto leydi Mali kedoren ma en kale jagorgal kalfinangal kisal ko fate bange nyamde hebi balle mawde no fewi iwde ambassadrice mo leydi Chine taw kadi ko debbo woni ambassade leydi Chine tonto Bamako kambe non leydi Chine be neldi kene foto wonde ujunnaje kene foto wonde ujunere e temedde nayi e nogas e jeenayi taw kadi ko ton taw kadi ko maaro ɓolo woni hen caggal non teskede wondi palle darniɗe windere nde kolliri wonande nder leydi Mali heege mangene tona ko ɗum saabi oɗo ñalawma hande Chine yaltini ballal mum payidingal no fewi ngam wallidde leydi Mali sen giwi tonto leydi Mali paɗen ko tonto leydi Gambie rewintoɓe Pele Yahya Jammeh e jeehi hanki tonto wuuro Yahya Jammeh to ngam yurnitade so tawi kay kolce biyaɗe nan toon ɗe ko gonga walla wona gonga ma en ketto hen musidɗo men koddanene Abouba tonto capital Banjul. jarama Seydi Sarr ko noon tigi mbiyan tan goomu ngo ganduɗa ko halfina ngam yurnitade gueɗe Yahya Jammeh ne wayno kamɓe de ñalawma hanki o ɓe jillima toon to wiyete tan kanilla ganduɗa ko wuuro makko to jibina caggal noon ne ɓe jetti toon tan ene wayno ɓe tawi toon koni en ko wiyeteɓe Gambian Forces ngam tan ƴewde gonka mabɓe toon e oɗon holko mofti e nder on galle caggal nde ɓe naati toon ɓe tawi toon fodde temedde jeegom e capanɗe jeetati e jeenayyi ko wiyete negge ko ɓen noon koni en koɓe aynoɓe ɗi nayyi ɓe mbi waktude on wonno hoorejo leydi ndi de ne wayno nayyi ɗi de kala ko ñamanno ko kanko tottanno ɗumen kono hande nayyi ɗi gooroyat ɓe mbi noon nayyi ɗi hewɗi hen kadi e jibini oɗo waktu tene kadi nayyi ɗi ene ɓeydade no hannirta ni hennete ɓe mbi noon goɗɗi ɗi so tawi maayi de ɓe guittan nayyi ɗi ɓe ɗin maayi ɗi ɓe totta ɗumen noroji ɗi o newi toon ene wonde kadi e goɗɗum ɓe tawi toon kadi liɗɗi kadi taw kadi ko liɗɗi nehaaɗi ene wayno kadi ko wayno tan kulle kewɗe tawɗo ko gonode e ladde ɓe tawi ɗum e nder oɗon galle ene mofta toon ɓe naati kadi galle to hoɗi ɗo ɓe tawi toon cuuɗi gaynaɗi e nonde cuuɗi kadi ɗi cuwa fuɗɗede ene fuɗɗa suwa gasde ɓe tawi kadi moƴu e fuɗɗima ñamde tan ko wiite ko julle gonɗe toon ɗe ene wonde kadi ko faati e daɗɗuleji ko nandi hen ɗon tigui oɗo gardiɗo woni Souratou Diané gardiɗo nguɗo goomu holliri tan yoɓe toppito gallo on koni en noon holliri tan de so tawi heeɓi konngol e mabɓe tan ma waw addude yimɓe koɗo ɗon gam tan ɗin bagaseje mbasa bonde no hannirta ni henne caggal ɗum ɓe gummi ɗo ɓe jeehi kadi to parcelle goto nan ɗon ko kanko tigui menno ɗon ɗo hooreji leydi o moƴƴin ɗum kono ɗon ɓe tawi ɗon ko koni en koɓe CEDEAO ɓen noon mbi ko keɓani konngol gam ngun goomu wawa nadde ɗon ne wayno ɓe keɓani konngol ummo toon to wiyete Fadiara Barracks ngun goomu noon ha joni ne jokki jillu mum tan e ƴewde walla yurnitade gueɗe Yahya Jammeh jeynoɗo e nder leydi ndi weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma yadude kodde nene Abouba ɗo e leydi men Gambie.
kodde nene abouba yahya jamme ko neɗɗo fina tawa ko ɗum saabi toon to wuuro makko to ko gueɗe ladde tigui ɓuuri teskede toon sen wi toon to leydi Gambie paɗen ko toon to Guinée Conakry Alpha Condé waɗi jillu moma toon to galle koniyankoɓe biyeteɗo kan Alpha Yahya Diallo toon noon o yeehi toon gam yurnade gonka galle o gam yidde wadde toon kadi gollorgal taw ko manggal biyetegal isine taw ko pewnowo comci taw kadi ko comci koniyankoɓe ko wiyete teniji mintereɓe kame gendarme ɓe ha e doñeɓe kala ko ɗum tigui yini ko ɗum tigui o yiiɗi wadde toon taw kadi jogata taw kadi golloto ɗum ko gollorgal guino turki biyetegal karakata SA ɗum noon ɓe toɗɗima kene wona koppareje 32 millions taw kadi koye koppareje dollar ko jogori waɗede oɗon galle ngal gollorgal on holliri ɗo e lebbi tati maɓe kimmiran ɗum beele kay ngal gollorgal ene wawa yitade hoore mum kene wona 950 neɗɗo ko jogori walla mbiyen ujunere e 950 neɗɗo ko jogori gollade hen ko beele kay yimɓeɓe ene natta yaltude leydi Guinée sen giwi toon to Guinée Conakry paɗen ko toon to Niger toon to Niger kulal hirto lelo ko ɗum tigui woni ko lawɗina toon e nder falde Difa taw kadi yaltin ɗum ko jagorgal kettugal e oɗon fannu caggal teskede toon to Difa ene heewi yanguji ha ɓurti caggal pelle kay ceɓɓitiɗe ene toon e falde Tilaberi kala oɗo saaha mo gonde noon laamu ngu ene jogui jeerto mawɗo no fewi faade e nder ɗiɗo hen diwanuji kala toon to leydi Gabo paɗen soɗen teski ñande asende ko ɓiɗɗo goto jeeyaɗo walla mbiyen tan ko jibinande nigérianajo goto biyeteɗo Harana Adamu ko kañum tigui jaranoɗo e jarawo e duuɓi 52 kañum tigui jagguno laaɓi ene wulla ene wiya Allah ko mawɗo yowi toon jaydiyankoɓe ɗiɗo taw kadi ko jeeyaɓe toon to Darmaka taw kadi ko gollotoɓe e jayde wiitende National Geography kamɓe noon wo gañiɓe gañande musɗe no fewi caggal noon ɓe battidi ko jaggudemo caggal kay kanko e hoore makko ni gañande musɗe no fewi caggal mum noon subaka hanki o dadiɓe Libreville mbaɗi jillum men toon to village artisanal woni wuuro fina tawa ko toon tigui ɓe jeehi ene tawe hakkude wuuro ngo walla mbiyen hakkude lamorgo ngo tigui e Libreville e hoore mum ɓe dañi jaggude toon noon sukaɓe yonɓe no fewi kene wona yimɓe nogas fawɓe hen jeeɗiɗo ko Sénégal naɓe oɗo saaha mo gonde noon ɓe kolliri kamɓene ɓe goni koye loskoji gam ƴewde so tawi ko kanko tan waɗi ngal ɗon baɗal walla ala won wonɓe caggal makko ko hen wonde kala ɓe ɗaccata so wona gueɗe ɗe kala laaɓa mbiya ceera ko wona ɗum ko noon biyeteɗo Ismaïla gardiɗo Juma mo Hassan de wa yalti e jayde leydi Gabo gam hollirde wonde kañum e hoore mum yadani ngal ɗo hen baɗal ko wona ɗum kone kañum wondi koye laamu leydi Gabo kamɓe kala maɓe dentuɓe kaɓo ɗeɗo hen gueɗe ɗe cohlaka e nder leydi Gabo sen giwi ha joni walla mbiyen sen keddima toon to leydi Gabo ma en kaale Gabo Télécom soɗen teski ñande aljuma kikiri nde ko ñande hen tigui kala joguinoɗo Libertis dañani ko fate banggue weeyoji ha tenti kadi e joguiɓe wifi taw kadi ko Gabo Télécom kamɓe ɗon ɓe jaltini hanki ɓatake gam hollirdeɓe wonde kay ɓoggol mabɓe gongol toon to Abidjan taw ko biyetegol SA T3 ko ngol tigui wonno tañgol ngol noon jeeyi ɗum tigui ko Abidjan kam Afrique du Sud ene wonde leydi Gabo ko toon tigui ngol taƴi caggal noon on saaha leydi Côte d'Ivoire kamɓe bene e Angola ha yettanima Cameroun kamɓe kala ɓe dañano ko fate banggue weeyoji ko kikiɗe hanki o ɗum rewi lawol oɗo saaha mo gonɗe noon fuɗɗima rewde lawol aɓe ñagui yafuya wonande yimɓe jokkodirɓe e télé Gabo Télécom kala toon to leydi Libi paɗen toon to leydi Libi noon ma en kaale wuuro wiyetego Misrata gardiɗo wuuro ngo biyeteɗo Mouhamed Essahalem biyeteɗo Mouhamed Essahawi ko kañum tigui daha toon to Bawal laaɗi diwoje ngal Misrata ko ɗon tigui wo daha taw kadi dahimo ko worɓe joguitiɓe taw kadi ɓen gandaka caggal nde ɓe dahimo wonani tan waktuji jondi seeɗa ɓandu makko hocca e booli omo wara omo wedda o saaha ɓandu makko ne tawe to morgue hôpital gonɗo toon to wuuro wiyetego Misrata hakkude Misrata noon e Tripoli kene wona 200 kilométre ma en jaɓɓoɗo hen musidɗo men Yahya Adama Aw haade men jaɓɓade Yahya Adama Aw ma en dutto e jonde wiyetede CEDEAO joɗinode toon to leydi joɗi noon toon to leydi Nigéria kayri noon
jooɗi noon de toon to leydi Nigéria taw kadi jooɗi koye lamorgo Nigéria to wiyete Abuja siftinde on fedde CEDEAO sosa kay hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗi e joyyi woni 1975 ken wona sappo e joyyi leydi ene tawi e nder fedde CEDEAO e sappo e joyyi leydi ɗi kala so ndendi jibinande mum kala ko temedde tato million woni neɗɗo ko woni e nder fedde witende CEDEAO hen leyɗele jeetati ñamata ko koppareje biteɗe CFA jokkodiri koye cetal bitengal IMOA leydi bitendi Benin ene tawi hen kame Burkina Faso kame Côte d'Ivoire ne wonde Guinée Bissau Mali Niger ene wonde Sénégal kam e Togo leyɗele jeeɗiɗi keddiɗe ɓen ñamata ko ngaluji mumen ko wayno Cap-Vert ɓen ñamata ko Sudu ne wondi kadi Gambie Dallas ene wondi e Guinée walla mbiyen tan ne wonde Ghana Seddi ene wondi kadi e Guinée Conakry ɓen ñamata ko franc Guinée ne wonde Libéria dollar kono ne kadi Nigéria ñamata ko Naira ne wonde Sierra Leone ñamata ko Lewana kanko Roch Marc Christian Kaboré gardiɗo leydi Burkina Faso holliri oɗo saaha yidde mabɓe kay ɗo e hitande ujunnaje 220 ya taw kay leyɗele CEDEAO kala ndendi mbatta ñamde koppareje goote ko wona ɗum ko noon hanki wattande batu mabɓe ɓe kolliri oɗo saaha mo gonɗen yidde mabɓe ko yo kaldigal won hakkude leydi Togo laamiɓe Togo kame lundiɓe ko wona ɗum ko Guinée Bissau oɗo saaha mo gonɗen dawrugol ne herƴi toon ha ɓurti aɓe dokki laamu leydi ndi noon e nde waɗata beldal tafa pelle waɗa beldal ko ɓuuri yawde yaccade ɗo e lebbi ɗiɗi so tawi lebbi ɗiɗi timmi nandiral ala hen kamɓe koɓe waɗoɓe Guinée saxonné eɓe Guinée naɓe gonta ɗanno yoga e leyɗele ko wona ɗum ko noon Tunisie kame Maroc e Mauritanie ene cohluno nattude e nder CEDEAO kono dossier ji mabɓe nawama ha hitande dartonde ƴeewe so tawi eɓe mbawa nattude walla ɓe mbawata nattude kabruji men larte yanoɓe gartani ma en ketto musidɗo men Yahya Adamaw bisimilla maɗa. Seydi Sarr Ceerno Abdoullahi Sarr paɗen koye kabruji men tintingol ko fati e lakne oɗo wiyete ko Souleymani Dianga nene makko en wiye Malaɗo Ba baba makko en wiye Abdoullahi Dianga o jeeya ko wuuro wiyetengo Serum omo yara e duuɓi 4 o majjiri ɓe koto leydi Espagne ɓe mbayrinande dille makko eɓe ñaagui bandiraɓe kala bawɗo yidemo walla kala bawɗo nandemo ene wawi jokkodirde oɗo musidɗo biyeteɗo Malik Amadou Sy mbatta ko 00 30 694 987 20 79 walla jokkodira oɗo musidɗo biyeteɗo Amadou Dianga mbatta ko 00 221 77 648 81 oɗo wiyete ko Yero Ba nene makko en wiye Penda Sane baba makko en wiye Ɓoy Ba o jeeya ko wuuro wiyetengo Kouthia Sare Hammadi omo yara e duuɓi 30 oɓe mbayrinande dille makko ko 2012 koto diwan Fouta ɓe cakkiti nandemo eɓe ñaagui bandiraɓe noon kala bawɗo yidemo walla kala bawɗo nandemo ene wawi jokkodirde oɗo musidɗo biyeteɗo Mbaye Sow mbatta ko 00 241 04 70 37 26 walla jokkodira oɗo musidɗo biyeteɗo Oumar Ba mbatta ko 00 221 77 748 30 91 oɗo wiyete ko Hamidou Bari nene makko en wiye Kellel Ali baba makko en wiye Demba Bari o jeeya ko wuuro wiyetengo Fonde Jeeri o majjiriɓe noon ko 1998 guila nden ɓe cakkiti nandemo eɓe ñaagui bandiraɓe kala bawɗo yidemo ene wawi jokkodirde oɗo musidɗo biyeteɗo Moussa Dia mbatta ko 00 241 06 27 07 70 walla mbaɗa 00 241 07 53 90 76 oɗo wiyete ko Hamidou Diop nene makko en wiya Hawa Diallo baba makko en wiya Samba Koro Diop o jeeya ko wuuro wiyetengo Thiangayi tawate koye nder leydi Gambie omo yara e duuɓi 30 o majjiriɓe noon joni en wona duuɓi 9 eɓe ñaagui bandiraɓe kala bawɗo yidemo ene wawi jokkodirde oɗo musidɗo biyeteɗo Aliou Sy mbatta ko 00 39 351 057 99 88 walla mbaɗa 00 220 306 26 45 yo Allah hollitto ɓe celli eɓe jaam ko musidɗo moon Yahya Adama Aw ɗo e Libreville Gabo ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe.
a jarama Yahya Adama Aw aɗa wawi fasnude ñebbe seeɗa jara beele kadi aɗa wallitoro nde tawno sa yeehi jeere mamboy tan ma taw toon ñebbe ha heewa kono ne kadi tokarama Yahya Ndiaye tabital Pulago hande toon to leydi Mauritanie ko fulɓe ñaƴata e yogay beddaji hande kala cuuɗari ɗippula to wonno ene yooɗi ene garɗi ene tawe lamorgo hande fulɓe toon to Nouakchott enen mabɓe kala ndendi beelemo konngol men mbaynigo hande fati kay ko hay ceerno goto walla hay juma goto wawa dattinde ko harmino e ɗum noon an ɓiɗɗo pullo walla an ɓiɗɗo julɗo jaltuɗo gendi baba ɗaɓɓoyde jawdi aduna woto wi ko dañƴa kala rendina sa artiyama hi jumaji jamaji walla nawi jinnama makka ma jawdi ndi dakto puntata ko hoorema wonta dakto ha aduna firto ko harmi ko ne anda ko dagui ko ne anda reen hoorema ndema ndimaguma ganda ka mayowo tene kadi ka ñaweteɗo musidɓe tedduɓe kabruji men e ɗemgal pular ñalawma janggo ko haali Abouba soko min ene gasa yontere aroyore so gueno haaji eɗen jogui tan golle seeɗa eɗen ñagui yafuya kame duwaw oɗo dumono so jiyanimi tan ko ɗum tigui woni ko jagga ko e kabruji men e ɗemgal pular ñalawma janggo so gueno haaji ko haali Abouba ɗo yesso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena